An ka cukalel. An ka cukalel. Oɗo butel o melli 60 000 o jarata. 60 000? Te oɗo butel ɓaade tan omo woni ɗo e galle he, Mamoudou ne jogii mo. Kala nde ndugduɗaa e Mamoudou, paama a heɓataa goonga. Ko Mamoudou hokkete goonga. Heen o liggi neena, wona noon mbiimi. Alaa, o wona liggey. O wona liggey. Aɗa nana kijiriki. Kijiriki. O ko butel kijirikiiji woni ɗo. O sa siiwi subaka fof, aɗa siiwa kaas, aɗa yara. Doole worɓe nayo, aan ko ɗum jogotoɗaa. Ko ɗum tagi kay, ko ɗum tagi Mamoudou, so wiyaama omo memi tan, yumma wiya ne nawa yimɓe laakara. Yoni, yoni, yoni. Alaa, ko o butel tagi ɗum de. O ɗa tan mbimami o ɗo. Seernata Mamoudou e yumma tan ko maayde. O butel ko bonɗo, double dose woni ɗo. O gorko kay ɓaade no lutti jogaade ɗum. Haala gasi. Kala mo nannguɗaa. So seertaama kay, ko dogdu. Gasi. Alaa, min a namdi. Gasi. No, heɗo tan, min ko hakkunde nde waɗi. A namdima kam, mi haalni. Mbarata wiimam nani hanti. Gasi, aɗa waɗa ɗo. Nda, ko ɗum de, o butel de, sa seernaani mo e Mamoudou. O butel ko bonɗo, bonɗo, bonɗo ma Allah bonni. Mamoudou noon, An man daƴata? Alaa, na, min wondi ko mi anndaano Mamoudou ne jogii oɗo secret, ɗeɗo leɗɗe ko bonɗe. O butel kay ɓaade tan mo lutti wonde ɗo. Kanko e yaay ma mbimami, ko maayde tan seernata ɓe, goɗɗum alaa. Ɗum kam sa yiɗi, poftina hankadi hoore ma. Eyi, poftin hoore ma de. Butel kam wonaa noon. Min mboɗo mi continue ɗo e ngam. Ƴeew, ƴeew, hey, fin taw, argay. Geɗel gootel noon kaalne mbaɗi. Butel, sa namnam butel, a yiyaani. Mbeɗen mofti. Kala namni ɗum ɗo butel, wiya a yiyaani. Haaju ma alaa hay butel. A faami? Tan ar jooni noon, mi yaha mi ƴeewoy sehil am o. Mi art. Kono ɗo problème, réglant ɗum. Man wi mi yiyaani butel ɗo, kono noon. A yiyaani tan, aan haade a yiyaani tan butel o. Tan. Tan. Baasi alaa. Mamoudou dañi problème. O butel kam ñande o seerte mum. Kam galle o kam o faama ko jaltoowo. O waawa haaɗude Jeynaba so seerte o butel. A tawani toon butel no waɗi daddi ndo leɗɗe ɓaleeɓe? Mi yiyaani butel de. Alaa? A waawaa lawƴude taarodde kay, tawa yiyaani toon leɗɗe de. Min hannde mi lawƴi taarodde nde law, parce que ko mi jahatnooɗo jeere pour deftande ma law bottaari ma, ayi, aan ngon mi sagginande. So saa'i mbeɗa naamno ma kay ko aan o immotooɗo ɗo lawƴa taarodde nde gila law. Aan kam ka ngonɗaa he waɗde mi accusé ou bien? Aan min mi yiyaani butel. Mi yiyaani butel, mi nanaani butel, mi anndaa butel ma yahat. Min naam, wiyaani ma yaandu ko yaadde. Mbimami ko so tawi a yiyaani toon butel no waɗi leɗɗe ɓaleeɓe. Ay min noon mbeɗa hersuma, mbeɗa hersuma haa to yeeso Allah. A nani? Sababu nde korso goggoyam e ma. So neɗɗo hersimaama noon, hersude walla dutta ɗum teddungal ngal. Eeyi. Mi yiyaani butel ma, mi nanaani butel ma, mi anndaa ko yahat. Jooni noon naamnaade ma butel am mbeɗa aduna ene itta hurum hakkunde men walla gacce hakkunde men. La ilaha illallah. Oɗo ɗo mbeɗa yiɗi bone foti ni. En tout cas, mi yiyaani mo, mi yiyaani butel, mi anndaa to butel woni. A waawaa fittude taarodde nde tawa yiyaani toon butel o. Ɗum waawaa wonde. Ka hokku hoore ma suturu. Min mi yiyaani butel. Mbeɗa hersuma. Alaa, a surti kam. Mi yiyaani butel kaw. Alaa, a waawaa wasde yiide butel. Non, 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 non. Ko mi haalande ma. Ƴeewoy butel ma to ngaccuɗaa fof. Oɗo ko, o coow woni ko woni. O coow woni, annde coow woni e galle fof ko aan. Ah. Joom alaa ɗo kadi aɗa heɓi ɗo aɗa coowa. Aan ko woni, ko woni Mamoudou? Aan merdini yimɓe way. Ko ɗum woni? So anndi kaala. Haala ka no ngadduɗaa ɗo ni aɗa furu ɗo yimɓe. Aan man ko ɓii hetto. Mais butel ɗon, non, hay gooto waawaa wonde ɗo e galle. Butelam mbeɗe waɗi heen alhaali jam. Ngoppum ɗum to taarode to. Min ko min majjiraaɗo mbeɗe yiilo. Mbeɗe majjiraa butel dabbo ene waɗi leɗɗe ɓaleeje. Ko ɗum de majjiraani. Butel dabbo ene waɗi leɗɗe ɓaleeje. Eey. Min butel mo njiimi o wonaa dabbo. Kadi on wonaa leɗɗe ɓaleeje woni heen. Jooni aan, butel mo waawi yiide fof addan min sabu Allah. On ko butel juɗɗo seeɗa. Kadi leɗɗe gonɗe heen ɗe, ɓen ko leɗɗe ko Mali njiyatnoo ni. Ya aduna mi yiya. Alaa, on butel waawaa addude noon, sabu on butel nanay junngo joom. Ko joom naamndotoɗon, min o alaa e juuɗe. Amadou. Eey. Jooni. Wonaa ko joom. Aan butel ma o ni, holko safata? Ɗum woto wonde ɗum. Ko wonde ma ko safata. Kono pinnirɗaa ni. On butel kay mata aan, on butel kam a haalaani de. Aan, on butel a haalaani. Sabu Allah addan min butel o, yaadu e butel o. Aan. Wallahi aan sa reena min ɓe ɗum. Aan, mbimi ka say say aan. Eey. Kam da aɗa annda hakkaɗa. O wonaa mawne. Butel mo haalata, omo anndi butel o. Eɓe enen kay, sen pini tan yo leegal am ɗen pini. Hay gooto waawa ɗo fooftaade. Ah? Kono ko ɗum woni? Jooni kay haala leeri no min. O wii butel makko ko oɗo jogii ɗum, Amadou. Jooni kay o yawa naamno Amadou, jooni kay hakkunde makko e Amadou, min o tooñii kam noon. O tooñii kam. Mi anndaa butel ko yahata, mi anndaa ko artata. Eey, noon kam tan. Sa yii o naamndi ma, ko aan lawƴata duus. Te ko toon o naamno, o wii ko toon o yejjiti butel makko. Wonaa wii ko Amadou jogii. Kanko haali. Jooni yo ɓernde ma ɓuuɓ. So Amadou ari, ɗo butel o naati fof ma yaltin ɗum. Inchallah. An kay yo deeƴ. Amadou, butel o. Nen. Nen, an waɗani respecté. A waɗa totani respect. Ko mbi waɗa a totani respect. An ngara e suudu a salminani, te ngara tan mbaɗa carax e nder suudu. An so tawi o heddi ɓolum, ɗum mbatta, a hersata. He, aɗa anndi ko kalanta ma, haala kew kam mi wawa ɗum. Butel o ɗo naati fof, a yaltin ɗum. Tottam butel o. Ɗum woni ko kalanta ma. Haala kew kam mi wawa. An butel, an jeyi, walla waajal ma ngal jeyi butel o? Ko waawi heen wonde fof, butel o yo yaltu mbimi. Butel o yaltat, Amadou. Aɗa waawi yaltinde butel o walla a waawaa? Kanko e hoore makko so o arano o heɓta butel o. Wonaa so ari ma tottuma butel o. Mbimi, haaju ma alaa e butel o. Wonaa so ari ma tottuma butel o. An ko jaggitta butel janana? An haaju ma alaa heen. Joom butel yo aran butel mum so yiɗi heɓ butel o. Barke Seykhu Umar Al Fuutiyu Taal, butel o yaltat. Barke Seex so aran butel o yaltata. Wonaa ko ɗum mbiɗa? Noon mbimi. Ceerno Mamoudou Nana. Ma anndu ko ngonɗa ko hannde. Ko min hokkuma ɗum hannde. Min mulan Ceerno Mamoudou de. Min an kirsi. Mbimi wonaa aan e Ceerno Mamoudou, ko min e ma hannde. Butel o yaltat tan walla hannde njiyaa ko ɓuri. Joom, wonaa yii yumma. A yii ma way laalaade. Wonaa mi haalino ma haala butel o. Oɗo butel ɓaade tan o yiita. Ɓe ngonata e jam. Ɓe ngonata e jam. Ko butel o joginooɓe. Waɗi. Raw yowno Mamoudou. Jooni kay jom. Njehen boowal. Oɗo coow heƴata ɗo. Njehen boowal tan ɓe taw en toon. Hannde kam, parde, o butel ko yiita. Ko ɓe keɓatnoo ko, ɗum ma ko heɓatnoo ko, ko ɗum o natti heɓde ko ɗum laañi. On ko ma dara ɗo holma butel. Yo ko cod. Yaltin butel o. On butel. Butel baɗɗo leɗɗe ɓaleeje. To woni? Wonaa suudu butel ma? A ruttoto haa to e. Lada. Haa ɗo koyɗam ɗe. Tottuma butel ma. So ɗum alaa, yaam yaa haajam, mi woppuma ɗo. Aan yiɗi, ndarɗa ɗo. Aan ndarɗa ɗo, ndariɗa ɗo. Ngal daroo ɗo. Jiɗi mi sahaa mbeɗa haale galle o. Ene waɗe. Wona. Jooni aan ara. Jiɗa men ne, problème o noon. Ƴeew, rew ɗo. Ɗa ɗo. Ɗo, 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 ɗo. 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 Non. Aan, aan, hoto tampinooɗo. Onon keɓta butel o de. Voilà. Ni won laawol. Galle, galle baaba min jeyi. Mbeɗa sahaaji so mi haali mi jogo konngol e galle o. So mi mbaɗe ni mbaɗon. Comme no mbaɗirɗo ɗum ni. Tan en waɗan en jam. Ɗum ɗo han men dañi jam. So mi haali calɗon. Kono hannde noon galle o no haali min. Jooni noon sees njeere. Ɗum koye Amadou, ko ɗum foti wonde. Aan tan foti jogaade ɗo konngol. Hol goɗɗo poɗɗo jogaade ɗo konngol ko wonaa aan? Aan jeyi galle. Rutte mbiɗo ɗo holla, eh? Goɗɗo. Yumma, il faut paamamo. To woni ɗo. Non, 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 non. Il faut paamamo. Jooni rutti hen. Ko ngownuɗaamo ko, aɗa anndi ko heɓa. Gasi, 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 gasi. Jooni ƴettat temps mbaɗɗo e mo. Min gare. Jaa. Jiɗɗa ko ya. Butel, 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 butel. Magnifique butel. Mbiɗa butel anji. O, ko min. Butel o ko. Ɗum o wona ɗum. Nene, tottiimi butel o e teddungal ma. Ndaa butel o. Jarama, est-ce que ko oɗo woni butel ma? Ko oɗo. Yalla waɗ jaani. Jehe. Yalla waɗ jaani. Jehe. Mais on paraani, on ngiɗo haala no harmoni yaani. On butel o ngannduɗaa o e duuso. Sen kandi goonga tan. Ndiyam ɗam fotaani ni. Ndiyam seeɗa wonno. Waɗi ndiyam ɗam fodde ni. Comme cawɗe butel o tan haa heewi. A woppataano mi ara mi ñootan ma tuuba maaɗa. An a ƴeewtata ko kaalta ko. Ah. Min aɗa waawi ñootande mi tuubam. Ha? Aɗa waawi ñootande mi tuubam. Min ngonɗaa ko ñootata ko de, mbeɗa waawi ñootde ɗi. Ha? Ay mbiya ni mi ñootan ma caaya ma ɓuri yodde, kono mi ñootan ma tuuma. Aɗa anndi ɗum kam mi jaɓata ɗum, Mamoudou ne tawmi ɗo e min mbarondira. Mamoudou aɗa anndi hay daga Mamoudou ɓuri waawde hirde. Mamoudou wayaani noon de. An a wonde Mamoudou kono a anndaa Mamoudou. Min ko min anndi Mamoudou. A faami? Min anndi Mamoudou. An aɗa anndi hitaande nde Mamoudou jibinaa? Hitaande Mamoudou jibinaa? No de mi heɓaani yettaade. Aɗa anndi lewru mo jibinaa? Mi anndaa. A anndaa hitaande mo jibinaa, a anndaa lewru mo jibinaa. Meeɗa haaldude ɗum. Ay, ndu lewru mo ngonɗen ndu, koye ndu lewru Mamoudou jibinaa. Lewru mois de avril oɗo? Gasi, an haali mois de avril. Ko ndu lewru Mamoudou jibinaa. Ay, janngo, janngo, so Allah jaɓi, woni anniversaire Mamoudou. Janngo? Janngo, min wiima noon. An a wonde Mamoudou, kono aɗa waasi anndude Mamoudou. Ay Mamoudou ndeen, wura men. So ndu lewru yonti, somo waɗa anniversaire. Allahu akbar. Wona remooɓe, wona aynaaɓe, wona ƴoogoyooɓe, hay yahooɓe jeere, on ñande hay gooto yahata. Yimɓe fof ko galle Mamoudou ndogani. Taw ko Mamoudou mawɗo? Mamoudou ma o, on sahaa Mamoudou memata ko kaalis o joginoo. Ɗum ne mbimami so yonti, alaa fof to naalanke heddoto e diiwaan he. Kala naalanke to wonnoo e diiwaan he arat. Ɗum ko joom kolli, ɗum ko joom ñaañooji, ɗum ko awluɓe, ɗum ko wambaaɓe, mbimi hay gooto heddotaako. Naalankooɓe nanta ɗo ɓe Abou Djiba en yo, Ba Maal en yo, Kolo Sal en yo, Acca Wele en yo, Samba Lobbude en yo, Abdoul Atta en, mbimami hay gooto heddotaako. Kamɓe fof mbimami ko galle Mamoudou. Mbiɗa ko? Njiya noon bajal ma Mamoudou hankadi ne heɓi nder galle ene yaaya ene daago ene geegno. Mamoudou ko jontanno. O meeɗi yonteede mbimami o Mamoudou mo njiɗa. Kono ko noon tan haa jooni omo mala jam. Haa jooni omo mala jam. Ɗum tagi noon kam so tawi a waɗanno mo, a heɓno waɗande mo surprise janngo tan mbaɗanaa ɗo anniversaire. Hay huunde alaa ko bonnanno. Ma moƴƴu no feewi. Ndeysaan. Ɗo ɗo kaalɗaa ɓiɗo naalankooɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma. Abou Djiba en, Acca Wele en, ndeysaan, Kolo Sal en. Yo Allah ɓuuɓan Kolo Sal, ndeysaan. Mo nganndanɗaa haa hannde, min so miɗo heɗoo gitara makko, mbiyan ko mo wuuri ni. Goonga. Wallahi goonga. Kono noon, Seydi Hamdou, yo wayno a haalanaani kam hannde hay dara. Surprise mawɗo mbaɗantum ɗum. Surprise de, te aɗa anndi ko njiɗmi? Njiɗmi noon kala saɗa waɗana mo surprise o kam, woto joom hoddu manko walla joom guitare. So a dañaani joom hoddu, ƴeew joom guitare. Gooto e maɓɓe kam yo naat ɗo e galle he janngo. Par ce que ɗum so tawi a waɗi ɗum, ma wo ɓeydo yiɗde ma. So tawi ko juuɗe 10 o nanngirno ma, juuɗe 100 o nanngirtu ma. Ɗum kam ko min haalan ma ɗum. Aan noon ma ko mbaɗatmaa ɗum. Mbeɗa jogii natte ko gooto nanɗa heen hege. Ɗe potmi teggitde ɓaawo janngo. Kono noon, ma mbi joomum, mami ummo ɗo jooni, mi yaha to, mi wiya no waɗi waɗde feere fof, hay so ko 20 000 tan, yo tottam heen. Kadi bammbaaɗo gooto nanɗa heen, no wonnoo ɗo so ɗannaaki kay, jogii hoɗɗo baawɗo hoɗde. Mi wiya mo yo ar. So mi dañaani, mi ƴeewa sehil am oɗo nanɗo heen o joom Min kam mi haalata hay dara, ay janngo jamma, anniversaire o. Mboɗo anndi kam a meeɗa yiide min, mboɗo ama walla mboɗo jirwina haa janngo. Janngo mami holle no gunndo ñolɗo wakkorte, mami holle min ko ngamri tan mbaawmi e aduna min. Haa janngo so Allah jaɓi. Wallahi janngo galle o, kala mo tawa, woto hay gooto luuti ɗo e oɗo galle min. Kono haalan mo de. Debbo tan mbiyam. Ko sirlu wonata, ko mbiyata ko surprise. O arat tan mbaɗen mo mumel siraaɓe. Kaɓɓiten gise ɗe tan o hawra e ɗum he wala ko noon. Weli de. Machallah. Joyeux anniversaire. Merci. Merci. Aha. Nguurndam juut. Amin. Wonda e cellal. Mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah. So neɗɗo wuuri haa ñalawma mum arti, no foti yettude Allah. Wallahi ko goonga. Oɗo ñalawma noon, kala ko mi waɗaani heen taw ko mi alaani. Nde tawnoo wuurde sellude haa ñalawma o arta weeɓaani. Ndeysaan. Kala ko mbaɗmi ɗo noon, sabu Allah e fittaandu mum. Ndeysaan. Ah, on de weli. Ko yiɗde woni fof. Kala ko wonaa gilli, mi suusaa, mi anndaa. Omo jarani kam kadi ko ɓuri ɗum ɗo. Aha. Wonno ka jontaaɗo. Ceerno Maam. Ya wuur haa kaaɓa. Amin. Taw eɗen takko mum. Aha, Alhaji Mamoudou. A wonde jeewo ma, jeewo jam. Wallahi. Doga hoɓɓe riiwa jonnoɓe. Bon. Ya wuur haa mbatta liireede e liirteede. Amin. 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 Ceerno Mamoudou. Hoto ko haljirma ɗo e galle. Amin, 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 amin. Ndeysaan, ko beltude tan. Sa yo woyi, ko weltaare tan. Bojji njaraani. Kono nde bojji njaraani. Bojji njaraani. Yo tan yiɗde ko njiɗa ko. Mbeɗa anndi darnde ma e am. Puuca mum, mbeɗa Allah. Jala. Puuca mum. Nde wonno oɗo ñalawma wonaa ko weeɓi. Wallahi ko. Ɗum tagi so oɗo ñalawma o yoni, o noddi sehilaaɓe makko e banndiraaɓe makko fof. Goonga. Ndeysaan, jooɗi min e beltinma. Billahi. Ngannduɗaa ɗum ko yiɗde. Goonga. Ande Mamoudou, mbatta haqqille o no feewi. Wallahi. Ngannduɗaa mo yiɗma, mo yiɗirma e sabu Allah. Goonga. Goonga. Yiɗde, yiɗde de ko jambur. Goonga. Yiɗ. Hay gooto alaa ko hay. Goonga. Yahata ko haaju. Aha, yiɗde yahata ko haaju mum. Wallahi. E wonno kala ko wonaa gilli. Ah, golle puuyɗe. Golle puuyɗe. Min noon, mboɗo yiɗi werraade heen konngol. Aha. Bisimilla. Oɗo anniversaire waawaa waɗde. Mawnam o Mamoudou, kañum tan wukkiti enndu nganmi. Ndeysaan. Mboɗo jooɗi, mi waasa waɗde heen tembere. Aha. Wono waawi haalde neɗɗo ko banndum. Waawi seeda kadi neɗɗo ko ɓiy yummum. Gorko moƴƴo nani. Ndeysaan. Gorko jontaaɗo nani. Neene nani, baaba nani, fof nani. Wallahi. Kadi gorko jontunooɗo, joom ñalɗe e ñalaaɗe, Eskey. Joom sahaaji o woni. Eskey. Sabu Ah, ɗum amin ngowi ɗum e oɗo galle. Anniversaire uji makko ɗi nganndanɗaa hoore ma, maana ɗi o waɗatno wuro ɗi. Ndeysaan. On sahaa, on jour wonata ko feet. Hay gooto dawata. Yimɓe fof ndoganta ko galle makko. Ndeysaan. Hannde noon so ɗum wayii ni, aan e joom suudu ma, o mo nganndanɗaa hoore ma ko Jeynaba.